اللهم صل على سيدنا محمد وسلم tagal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bo moƴƴere yurmede kisal jomiraɗo woni e muɗum o hande ko jonde aadi e jonde gilli e jonde sehilaagal min jooɗi ɗo. Pour min nelda oɗo banda Diallo Haruna Yero Bocar jeeyaɗo nokku men na wiye Ñagana mo Allah joƴini hande Dakaru capital leydi Sénégal. To bangal kollito e guitaruji to ko wambaɓe moɗon jooɗi ina jogui guitaruji ɗi ba Abdou Oumar Doulo guitariste international Fumi Hara jeeya e ba gueɗamo Camel Gueɗa ina waɗa lycée national guitariste international ko ɓeɗo jogui guitaruji ɗi. wondude amin ba Camel Gueɗa hande noon ko ñalɗu meɗen aljuma ina hawri 16 lewru noyaɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɗo e laamorgo Mauritanie Nouakchott legal nawi e Trahil ko galle men jooɗiɗen jaati. banda o noon so yettima toon e Ñagana ko toon Mamoudou ko naata tawete ko goto yiɗɓe Camel Gueɗa yejjitake de en jejjita Diallo Habibou Mamoudou Seydi e Diaw Coumba Samba Koloti o debbo pullo ko garmi ɗo ko ari kadi o addani kam kalis bugiya ujunnaji 10 naɗa ɗo fof mi salminitimo. en nangi so Saydou Silli Yerel Saydou yalti aduna ko mercredi 23 5 mois 93 iner ñalawma Saydou yalti aduna. eɗen beltina noon bo Aminata Samba Dieng ɗo Afrique e ba Siley Abdoul Siley dewla Gabo tawete on ko hayranke mo jasani o e Bari Samba Demba ko Bari tawete ko goto e Bari naaɓe Fulaɓe e Gange Samba Mamadou Karim Samba eɗen gandi Samba joguiɗo gonga Samba joguiɗo moƴere Samba joguiɗo mbawka Samba joguiɗo aadi e bani meɗen debbo kadi teɗuɗo Bilal Birama Jinare ɓe gostita e gaari Diaw Bébé Demba Gueɗa Baramata Alpha Kahel en jejjitani ba Hadja Samba Ibra en jejjitani e Jali Jeeri Tiwali Wali ka siri dewal sawalamu so banda o ari toon e Dakar ganda kadi ko wamba e majum. Saydou Togata aduna ko jiiɗa ko Diallo Haruna Yero Bocar way ko noon ino sinama kala ko waɗani film muɗum yalta so Mamoudou Bakary Moussa mi yejjita ɗum ba Koli Sigi Demba na yejjitaki mi yejjita ɗo Dimmo Madio ba Madi Silli ko goto e mbalɓe Fulaɓe diplomatie international e joom suudu jewoyanani caggo ɗum ba wonni patinagal. Amadou Djibo Baydi mi yejjita ɗum ko goto e mbalɓe Fulaɓe. Diallo
wali ga sir dewal sawalam ay montoro enen gandira do yotima sabu suya mada hamadi chamel keda ro chamel keda yotima albarka jalbina ujuna jeno ga salmina to e nyangana do fulbe de jali jeri ti wali wali ga seri dewal sama Saidu jogata Saidu hadata Aisha nara sudi malle pledi kon wallahi nawani gaji so Abdullah Ali duwa pede men non mi jitan me jonde kala so ya sambaru ma nyuka e nawani gaji koyde
bakin bijiti baba wadi mama wadi ana wadani hay goto haala Saidu dogata Saidu harata Saidu fenata Allah chana rajo ikono nawani gachi so bala Mamoudou Demba ali korka albarka bala Mamoudou Demba albarka Ramatoulaye Demba albarka Umar bala Mamoudou Demba ali korka kone arunde hanata ha baba maya bedona baba so baba maya tan galle boy minel duma oɗo morso keɗoɗa ɗum Diallo Oumar Paali noddirteɗo Oumar Gulo ñagala ñafa suudu jinne waɗaka tete gurgaji e so sali wodu e jittaki